Cellal ko ngalu. Booli Ba. Heɗiiɓe, mi salmini on. Hannde 17 ndu lewru ɗiɗaɓuru, jewteten koye alhaali cancer. Ngu ñaw no teska hannde e nder winndere nde, kadi no heewi nooneeji, ete no waawi heɓde neɗɗo kala. E nder Afrique, nooneeji cancer ɓurɗi teskeede ɗo ko cancer rennga, ma mbiyen cancer col de l'utérus, cancer heeñere, cancer enndu, cancer prostate. Kono yimɓe ɓe ina njeeɓi ngu ñaw, nde tawnoo ɓe njahata ƴewtoyaade ɓalli maɓɓe gila e law. Te heɓde cafaaji ñaw ngu kadi wonaa ko weeɓi e nder duunde nde. Heɗiiɓe tedduɓe, ko ɗum woni toɓɓere yewtere men Cellal ko Ngalu. Bisimilla mon. Njaɓɓiɗen e yewtere men hannde nde ko docteur Ahmadou Deme. Mi salminiima, docteur. Assalamu aleykum, Booli, mi salminiima, a jaaraama à cette invitation. Merci beaucoup. Aleykum assalam, docteur. Ko weltaare mawnde jaɓɓaade ma tan e yewtere Cellal ko Ngalu. Docteur, hade men arde e namde men, en keɗoto ɗo ko hettiyanke RFI Fulfulde, hettiyanke yewtere Cellal ko Ngalu, ko haali e ko faati e cancer ngarten. Min de mbiɗo yiɗno ɓeyde yewtere nde seeɗa e affaire ref cancer. Cancer noon ko ɗum ref hulɓiniiɗo, e ref kadi keewɗo jooni e nder yimɓe ɓe. Aɗa jogoo bon problème ref, jiɗa ɗum ƴeewoyde, kono kula wota tawde cancer. Parce que moyeeji mum woni ko weeɓaani e nder Afrique. Won wiyooɓe cancer wona e enndu, won wiyooɓe kadi ni kadi prix haa won nokku kadi ne adda neɗɗo cancer. Eeyi, ko namdal tan kadi e wiyde namdal kadi mbel e nder Afrique won baawɗo jogaade on moyen wallude yimɓe e nder Afrique. Wona ko ɗum, calminaama, mbeltanaama, moƴƴere mon. A jaaraama no feewi, a nenne moƴƴere Allah e ma waɗi fayida sanne. Docteur, hade men artude mak seeɗa tan, mi yiɗi leɓɓitina banndiraaɓe tan holko woni cancer? Alors, merci beaucoup. Cancer noon ko ñaw mo ngannduɗaa o ɓooyi e aduna he. Ko début wiyetenoo ko cancer heewaani Afrique, mais en réalité cancer ne heewi. Cancer noon ene waawi memde tous les organes, partie fof ene waawi memde ɗum. Maanaam so a ƴeewi cancer woni une cellule, cellule woni ko ɓuri famɗude woni e neɗɗo, ene wuuri, ene waawa waɗde multiplier. On cellule noon o waɗat anormal, o wona irrégulière, waɗa multiplier taw o darata. Parce que normalement cellule fof so waɗi multiplier, à partir d'un certain moment ene foti daraade, ene foti éliminer. Mais cancer kañum so fuɗɗiima waɗde multiplier, darata, continuat haa saroya ɓanndu ndu, adda ko wiyetee métastase. So ndeen yonti woni boni hanti. Docteur, sen ngarti heɗiyanke meɗen o kaalɗo ko faati e cancer, o anndini wonde no woodi cancer enndu, ɗum kam no laaɓi. Cancer o holliti kadi ene wiye, ene haale wonde neɗɗo so tawi ñiiri mum yehi haa ñoli, won ñiiƴe ñolɗe, wiyete ko carie dentaire e ɗemngal francire, ɗum fof no addi cancer. A nani haala makko kadi o waɗi namdal wonde mbel cafaaji cancer no weeɓi e nder Afrique? En fait, cancer, comme no kaalduɗaa ni, ene waɗi cancer enndu, cancer foie, cancer poumon, tous les organes ene waawi wonde cancer. Ko mbiɗa e carie dentaire ko noon, ɗo noon en général, heewata addude cancer e nder hunuko, ko wayno par exemple des infections, ko wayno quelqu'un qui fume beaucoup, le tabac, e yimɓe filmorooɓe quoi, ɓen en général keewi dañde cancer de la bouche. Ou bien ene waɗi aussi des infections, ene wiyee infection HPV. Jooni ganndal addi ko ces infections HPV là, ene mbaawi hokkude cancer col utérus, cancer bouche et cancer au niveau de l'œsophage. Donc cancer vraiment ene yaaji no feewi, ene waawi tous les organes. Ko faati e safaare en Afrique, ça dépend des zones. Par exemple, ene waɗi des zones ko wayno Afrique, Maghreb en, Égypte en, Afrique du Sud en, toon kamɓe ɓuri en moyen. Zone uji mbaaɗi no zone uji Afrique au sud du Sahara, Afrique de l'Ouest, Afrique centrale, Afrique de l'Est, toon les moyens vraiment heewaani no feewi. Ene waɗi caɗeele pour safraade normalement les cancers. Docteur, wona taƴdem, kono ɗum en ngartu heen e yewtere ɓurnde yaajde, yewtere altine aroore. Banndiraaɓe heɗiiɓe, mbaɗton heen hakkille no feewi, men ngartu e ko faati e cafaaji cancer e nder Afrique. Jooni, docteur, holɗe e cancer uji ɓurɗi heewde e Afrique e holko waɗi ɗum? Alors, cancer uji ɓurɗi heewde Afrique ko cancer uji ɗi ngannduɗaa ene waɗi lié à des infections, à des virus. Ɗum ɓuri vraiment heewde. Wayno cancer du foie, cancer du col de l'utérus. Ɗin cancer uji ɓuri heewde parce que encore en Afrique jooni ene waɗi beaucoup d'infections liées à des virus. Les vaccinations ji aussi contre ces virus là yaajaani no feewi. Heureusement, so a ƴetti par exemple des cancers du foie, ko ngannduɗaa en Afrique addata ɗum ko virus hépatite B, ñakku contre hépatite B, contre on, ɗum kam usti no feewi les cancers du foie. Maintenant, ene waɗi aussi des cancers, comme par exemple le cancer enndu, ene vraiment ene heewi en Afrique. Alors, cause mum noon, parce que surtout facteur uji mum, c'est surtout ko facteur hormonaux. No wayi heewde en Afrique ni, ko noon wayi heewde partout dans le monde. Noon heewiri winndere nde. Cancer du sein kam, eɗen mbaawi wiyde ko presque leyɗeele ɗe fof jiidi fréquence mum e keewgal mum. Holɗe e maale e ɗe neɗɗo tinnata e ɓanndu mum walla yii ɗum, jeertinooje wonde joomum no wondi e cancer? Alors, ɗum, par exemple, ɗum ƴeewaama waɗeede catégorisé. So a yii, par exemple, e ɓanndu ma, par exemple, ƴiiƴam ne yalta to fotaani yaltude. Ko wayno, par exemple, ƴiiƴam ne yalta e hiñere, walla, par exemple, neɗɗo yalta caggal ladde, par exemple, ou bien to neɗɗo taarorto. Kala fof to njiiɗaa ƴiiƴam ne yalta fotaani yaltude, ɗum neɗɗo ne waawi ɗaccirde heen hakkille, miijo ene waawi wonde cancer. Joomum no foti hulde. Sa nen aɗa waawi foti hulde. So a yii aussi ko wayno bul gooto ene wona e ɓanndu ma, ene ɓeydo, ene continue ɓeydo. Ɗum aɗa waawi yahde mbaɗa consulté, par ce que ene waawi wonde cancer. Njiyaa également daande ma, sawtowol ma change. Aɗa haalanno haala ka laaɓata pendant ko ɓuri 1 mois. Aɗa waawi yahde hunuko ma ƴeewe ko alaa, par exemple, ko wayno cancer. Ou bien sa teskiima e ɓanndu ma, ko wayno, par exemple, pate pate ɓaleeje. Par ce que ene ɓeydo, so daraaki, walla so change couleur, walla so change forme. Aɗa waawi yahde to médecin to, o ƴeewan ma taw wondaani e cancer. Walla njiyaa neɗɗo mo ngannduɗaa ene usto, ene seɗo, ɓanndu ene usto. Ɗum fof ene waawi wonde maale cancer. Est-ce que ɗum no hulɓini, ɗum no hulɓini? Kono ene waawi wonde ni kadi taw wonta ɗum ɗon, ma joomum yah tan waɗoy ko wiyetee ko dépistage, walla ƴeewtoyaade ɓanndu mum gila e law. So tawi won ñaw suuɗiingo e mayre, so ndeen yonti tan ma joomum anndu ɗum, wona docteur? Eeyi, par exemple, dépistage en, an dépistage ene waɗi deux façons, ene waɗi dépistage mo ngannduɗaa ɗen ƴeewetee, tawa ɗo wonde ko wiyetee lésion mo ngannduɗaa wonaani cancer taw. On dépistage woni, par exemple, ko wayno cancer col d'utérus, ɗum ene waɗee dépistage. Ene waɗi cancer également côlon, ɗum ene waɗee dépistage. Côlon woni tektukol mawngol ngol. Également, ene waɗi ko wayno cancer du sein, enndu. Ɗum joomum ene foti yahde waɗa mammographie radio enndu ndu tous les 2 ans. Ɗum fof c'est très important. À partir âge gooto, so a naati, par exemple, 40, 35 ans, 40 ans, 45 ans, on période, foti yahde njiya médecin o, ƴeewan ma enndu taw ka debbo, o waɗan ma, o ƴeewan ma utérus taw ka gorko ma, o ƴeewa so alaa problème prostate ngannduɗaa, walla waɗe coloscopie, ƴeewe tektugol ngol so alaa problème. Vraiment, ɗum c'est très important. Ne jogii nafoore mawnde tigi rigi. Jooni, docteur, holko neɗɗo o haani waɗde so tawi ɗo woni ɗo alaa nokku ƴeewndu walla cafroowo kertoriiɗo ñabbuli cancer? Nde tawnoo aɗa anndi, hannde en waɗi gure lobbiniiɗi gonɗi e nder Afrique, e yeru Sénégal, woni gure gonɗe rew Sénégal, won to ngannduɗaa alaa hôpitaluuji payodinɗi, leyɗe goɗɗe wano Burkina en, walla Niger en e ko nanndi heen, ko kazalika, ko ɗeen caɗeele tan tawetee ɗoon. Jooni ɓeen yimɓe holko ɓe kaani waɗde so tawi to ɓe ngoni ɗo alaa nokku ƴeewndu to waɗetee dépistage walla hertoriiɗo ñaw cancer? Eeyi, ɗum kam, Sokhna Bousso, vraiment ɗum ko problème mawɗo, par ce que normalement so neɗɗo kam pour safaara mum foti ko ƴeeweede, ene waɗi aussi test uji taw neɗɗo o to woni to en lobbini, alaa ces moyens là, foti ko faamneede, anndine, o waɗe sensibilisation, o haalne, o haalni, so haalnaama, o tesko. So o yii ɓanndu makko wonaa normal, o yaha o ƴeewe. Ou bien so o jooɗiima duuɓi 2 fof, o yaha o waɗa déplacé, yo jarnu, o yaha o ƴeewi ɓanndu makko. Ko woɗɗi woɗɗi fof, yo yaha o ƴeewi ɓanndu makko. Tigi. Par ce que o dañii haaju, o yahat, ɗum ɗo ko haaju. Donc normalement, to mbaawɗaa wonde fof e Sénégal walla e Afrique, hay so ne lobbini, aɗa foti waɗde programme, duuɓi 2 fof walla hitaande fof, njaha mbaɗa déplacé, njaha dans to centre uji, ngannduɗaa ene waɗi hôpitaux ji, ƴeewtoɗaa ɓanndu ma. Ko rewi rek aɗa jooɗo haa ngaddanoɗaa. Par ce que ne waawi yaawde arde walla leelde arde walla waasde arde. Donc ɗum ko farat, ko farilla mawɗo, ko aan foti waɗde organisé hoore ma, hitaande fof walla duuɓi 2 fof, wona programme ma, njaha ƴeewoɗaa, après ngarta. Ɗum no waɗi fayida, docteur, kaalɗaa ko no waɗi fayida, no moƴƴi neɗɗo kala hitaande fof walla duuɓi 2 fof, no mbiruɗaa ni tan, ya ƴeewtoyo ɓanndu mum. Sabu woni ñabbuuli cuuɗoto e nder ma, a anndataa, ma yii maale ɗe mbelsinɗaa ɗum, mbiyaa, "Ah, mataw ko puƴƴi tan ngara e am," walla mbiyaa, "Ah, mataw ko tuƴƴam, mataw ko ngulki tahi mbeɗa tuƴƴu, kinam en njaltin ƴiiƴam." Alay sago joomum, so yii won e maale ɓanndu mum walla won e maande e ɓanndu mum, yaa to docteur, ko ndeen tan waawata anndude hol ñawu soomiingu e ɓanndu mum. C'est ça. Ɗum noon, docteur, waɗi fayida, docteur Ahmadou Deme, anndinde tan ka hertorɗo ñaw cancer. Docteur Ahmadou Deme, altine garoowo kadi en ngartat e yeewtere cellal kongal ko faati e cafaaji cancer e nder Afrique, wonaa? D'accord, tout à fait. Ɗum noon, inchallah. Waɗde en ndokkindiri aadi altine. Inchallah. A jaaraama, docteur. A jaaraama. Tigi. A jaaraama. Eyi, heɗiiɓe, ɗum noon ko ɗum ngadduɗen e yeewtere meɗen hannde altine, 17 ndu lewru ɗiɗaɓuru e cellal ko ngalu. Kala e mon jolaaɗo hettaade yeewtere nde ene waawi rewde e nde lowre 3.rfi.fr, cellal FF, walla e application Pi Radio, walla hello Facebook haa e X RFI Fulfulde, walla ni e chaîne mon WhatsApp, RFI Fulfulde. En njetti, en njaarni Saliou Diaw, kanko hettanno en to karallagal to. Banndiraaɓe tedduɓe, nguuren, cellen, cellirɗen haa altine garoowo.